nelaɗo yurmede muhammadin sallallahu alayhi wa sallam holi o jalbowo jalbinowo ceniɗo cuɓaɗo e nder suɓaɓe annore ma yeynima bang yo bang ko an woni darorgal darorde timtorgal senare e peewal kala mo darti e ma dada e dandu yurme yaafe male ko an woni geej nafoore nde alaɗo haaɗi mo hucci e ma alɗa ɗogirɗe kanŋe e kaalis e goɗɗum ɗum sifataka